musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Jayde Weltare TV, weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde hebla sukaɓe Afrique e dendagal layla trippelle men, dendagal rendoji men, dendagal to dade men nanete. On mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullah. enen kala en denti en mbi alhamdulillahi rabbil alamina. en denti en juule nulaɗo men korsuɗo, nulaɗo men mo jamiɗen yen juule kala saaha. en duwnima jinnaɓe men ɓe sababu men woni godal men e aduna. en duwnima dendagal sernaɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada. mbaɗa heewi wiide gardiɗo huɗetake. ardiɓe en to banggue diine yo, ardiɓe en to banggue aada yo, gardiɗo huɗetake, gardiɗo duwanti. yo Allah bonnu, yo Allah bonnu gardiɗo, yo Allah bonnu, yo Allah bonnu. so Allah bonni so renaki bonnata ko heewi. noon ardiɗo duwanti. so tawine wone peewal duwanɗen ɗum, yo Allah jokku ɗum e ndeɗo moƴƴere e leppi peewal woni ɗi. so tawi ko oñiɗo, so tawi fewani duwaɗen ɗum, yo Allah hollu ɗum laabi peewal, Allah rewa ɗum e lawol moƴƴol. ko ɗum woni ko nafata en, nafa ɗum kañum ne. en duwnima dendagal ɓe cellani, ɓe henanayi hôpital uji, ɓe henanayi galleji men, ɓe henne mbadde rafiji men omo jotto. Allah ne jogui jaam, yo Allah rokku cellal. hande noon celluɗo weeɓani ala. woodi ko leeliɗo e cippirowo gandanɗa hoore maɗa e rafi mum, walla gonduɗo e rafi mum anda rafi ko wondi, walla mo poɗɗe jogui. saabu hande hewɓe nana jogui poɗɗe. traitement a fi kaddi gurdam koye safruji goni. pini pop ma moɗa poɗɗon, kala lelo ma moɗa poɗɗon, so ñaamima moɗa poɗɗon. ɓe hen ko makko adi kadi ñaama ma moɗa poɗɗiɗo. e moolo Allah, yo Allah aynu, yo Allah reeno, yo Allah dandin ɗiɗo rafiji. kono kadi batten hakkillaji meɗen e ko ñameten, batten hakkillaji men e gurnameji meɗen. netɗen no fewi hande rafiji ne mbayno leydi, rafiji ne cari. en calmini en duwnima dendagal ɓesguji men, wonɓe wuuro e wonɓe ladde, wonɓe wuuro yiɗɓe joɗade. yo Allah newnan ɗumen no joɗiri, taw ko jonde foccinde, jonde fewde. yiɗɓe yaade yo Allah newnan ɗumen jaari, taw jeehi ko dow laabi pewɗi, wona kalan destin. taw koye dow laabi pewɗi. jomum fewna kayitaji mum ha timma, ɗaɓɓa visa muɗum, heɓa visa mum. so yettima leydi yettindi, so tawi foti kuppude séjour kuppa séjour mum, ƴeewa liggey liggo, taw ko gandanɗa hoore maɗa ko en toute sécurité. wonɓe ladde ɓene yo Allah newnu, yo Allah aynu, yo Allah reeno, yo Allah uddit, yo Allah rokku laamuji ɗi ko toppiti, ko wona hoɓɓe. duwawmo ceerno men ceerno Ahmad Tijani Alpha Masile Ba Kayri heewi duwade kala saaha. kadi ko duwaw jabaɗo, saabu en jii kala nde laamuji ɗi ummini wiide ne nawta hoɓɓe walla goɗɗum, ɓe keewi dañde ko gandanɗa hoore maɗa ko ɓuuri sefre yana e woyduɓe, keeɓa haajuji ɓurɗi toppita, ɓurɗi mawnude ɗiɓe toppitto, ko ɓuuri hoɓɓe. en jii Donald Trump arduno ko doole yidde gandanɗa ko maɗa wiide ma artira hoɓɓe foof. en jii ko rewi hen ko guerre Ukraine, rewi hen ko guerre Iran, hakkude mabɓe e Iran. en jii oɗo saaha hande wontinima loggere gandanɗa hoore maɗa wuldi. sa waɗi junggo suba junggo, sa waɗi hunduko suba hunduko ma. mona andi hen. yo Allah rokkuɓe koɓe kilni, mbimi ko wona hoɓɓe. allahumma amin. sikki ala en jetti, en jarni, en duwnima musidɗo men Sar Abdoulaye Sarr, guiɗo fulɓe foof mo poɗɗen duwanade, mo kala julɗo, mo kala gandanɗa homaɗa pullo, e kala nanowo pular foti duwanade, kala no fini darde mum, cuusal mum e casal muɗum. ɗeɗo golle payɗin ɗe waɗata darnade ngolɗo leñol, ƴettude gurdam mum pop ne haaɓe ngolɗo leñol. guila to banggue buuɗe yurmede, hirjinoji, kala ñalawma ne suuɓa ko addante yimɓe tawa nafta. guila e habruji laaɓɗi labtuɗi, noon tinnuɗen
heɓɓe duwaw yo duwo fotɓe duwade ɓe yo duwo yimɓe fof gonta duwotoɓe yimɓe fof gonta duwotoɓe ɓe keedata duwaw ɓe keeɗa e gandanɗa wadduji juuɗe mumen e posuji addude ballal mumen wallidde jayni moɗon wallidde jayniyankoɓe moon jayniyanke way kono ceernaji jangguinowo Qur'an ni sa ƴetti an ka liggotoɗo ka fonctionnaire walla ka commerçant walla ko mbawɗa wonde kala a ƴetti ɓinguel maɗa min mi ƴetti ɓiyam kaari ƴetti ɓiyum enen fof en nawi en dokki ceerno yo ceerno jangganen ɓinguel nguel mone men fof so fini yaaha gandanɗa homaɗa ƴeewoya ko wuuri galle mum ceerno ne jooɗi yo jangguin sukaɓeɓe ceerno on gandi ene jogui sukaɓe ene jogui galle ceerno ne yiiɗi wutti joɗɗo ceerno ne yiiɗi pajero ceerno ne yiiɗi RAV4 ceerno ne yiiɗi VX Helix ceerno gandanɗa hoore maɗa ene yiiɗi joom suudu mum ñanto ceerno a ñani terrasse a ñani fauteuil aji joɗɗi a ñani salon ngaji ɗaɗɗi noon so tawi gandanɗa hoore maɗa ɓesguji men en dokki ceerno yo ceerno jangguin sukaɓe men eɗen jiiɗi sukaɓe men ganda diine eɗen jiiɗi sukaɓe men ganda ko julde eɗen jiiɗi sukaɓe men gona sernaɓe gona anduɓe tinnoɗen battene mabɓe hakkillaji ballenɓe noɓe jooɗiri ballenɓe noɓe jooɗiri so ɗum ala koye so ɓooyi kamɓene ɓe ɓaggat alluji ɗe ɓe naata e ladde ɓe mbaɗoya commerce ɓe ɗanno ɓe ƴeewoya ko dañi ɗum foof ne yiiɗi ñantade yiiɗi joom suudu mum ñanto mono fof yiiɗi ko weeli ene yiiɗi ko yooɗi ene yiiɗi ko ɗaati jeyani yen kene darroɓe guila subaka ha hiira musidɓe tedduɓe ene kuccitiɗe ɗiɗo écran ji ordinateur uji e téléphone aji ene ƴeewa noon kabruji laaɓɗi labtuɗi nafuuji e ɗemɗe goɗɗe ɗemgal anglais ɗemgal français ɗemgal arabe saaha wolof mbayle ɗum mbattan on e pular laaɓɗo labtuɗo kabra on nafta on mbaɗan on buuɗe yurmede guila e wasiyaji ko fate gurnemeje men ko fate galleji men ko fate celle men ko fate gandal ko fate ganduɗe foof saaha gaddan on jewtata ko actualité andini on ko keewe aduna aɗa woni nder suudu ma walla nder bureau ma ɓe andini o mbatte hakkillaji musidɓe tedduɓe mbatte men hakkillaji de so ɗum ala holno foti jayndiyankoɓe joguinɗen holto goni holno foti téléji joguinɗen fulɓe to woni holno foti radio ji fulɓe joguinɗen to goni goppi jokku golle jokke golle jokkata golle yo Allah waɗima barke yo Allah waɗima barke ko onon ko Allah yoɓa toon yo wood heɗɓe wiide Allah waɗima barke wooda heɗɓe duñju ganduɗa min de mbimi Allah ne seedi sagar hono am sagar hono am guiƴam yo mo keccumi yo duwaw mum mi yaafima duwaw mum mi yaafima min kay duwaw jinnaɓe yoni kam duwaw sernaɓe men halifaɓe men diine e duwaw men nanɗuɗe nayeɓe e ɓeɗo miskineɓe yoni kam kono sagar hono ma ala sene wawi duñde junggo e poos wallito jayde nde no jayde nde gollori wallito jayde nde no jayde nde wurdi min mbiyani yon ballu min komin mbaɗi dépense uji amen min mbiyani yon ballu min komin coodi gandanɗa hoore maɗa komin koltina suddiɓe amen kono ala balle jayde nde no wurdi jayde jogoto jayde ko matériel ko kaɓirɗe hande jayde weltare ɓuɓɓe fulɓe andudema duuɓi sappo e goho ko jayde nde ne gandanɗa homaɗa kala ñalawma ne addan on kabruji labɗi labtude ko hiiri ko pop min gaddan on kabruji ko min ɓiɗi ko pop min gaddana on gaddanɗa homaɗa buuɗal yurmede kene duusa on so lewru korka ari min ƴeewa noon gandanɗa homaɗa wooda e annabaɓe suɓaɓe duusir on lewru du korka ha maaya alhamdulillah rabbil alamin jomum kollo ne belti hen so jomum weltima noon weltade nde hoto ha tan gandanɗa hoore maɗa emi weltima jokke golle beltiɗo yo watno beltiɗo waɗata ni balle jayde no wurdi balle jayde mon no wurdi gande koye so tawi on pini subaka on natti yiide jayde moɗon on pini subaka o natti yiide buuɗal yurmede gande koye musidɓe tedduɓe ko onon goni sababu ndiyam mi ham lammata de ndiyam mi ham lammata muñe tan ko saabu Allah min mbaɗire saabu Allah ko Allah yoɓata ko Allah yoɓata ko Allah yoɓata jobde moƴƴirdi ko Allah yoɓata kono baɗo on yo tinno yo walle no waɗiri ɗo to kaldeten jayde moon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe en kaaliɗum e kabruji hanki ene jogui caɗele to banggue téléphone wona téléphone fof wawi wadde kabruji wona téléphone fof wawi wadde wittoji wona téléphone fof wawi gandana wadde reportage eɗen cohli téléphone taw ko téléphone moƴƴo mémoire moƴƴo mémoire jaajƴo téléphone bawɗo gandanɗa hoore maɗa moftude jewte batteɗe téléphone bawɗo gandanɗa homaɗa siggade yoga e kabruji téléphone gandanɗa homaɗa bawɗo wadde filme ji walla photo je labɗe labtuɗe so woodi ko kewi
so jayande mon yehi toon taw ne wawi yaltinde téléphone mum filma adda noon image uji taw ko image uji labɗi labtuɗi walla image uji ɗi jiiton saaha e DSTV walla jiiton télé fulɓe walla jiiton télé ji goɗɗi gande ko image uji ummiri on koye jande mon jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andin maɗa ko ɓuuri hen hewde ko musidɗo men Laye An ko Sel Sar Abdoulaye Sarr Laye An jeeya koye gandanɗa homaɗa koye fedde heble sukaɓe Afrique jeeya koye jayande nde alhamdulillah kala to jayande nde ari nodda o ƴetta image uji labɗi labtuɗe jalta gandanɗa e télé fulɓe jalta e DSTV jalta e dendagal téléji fulɓe haalto pular ya jangtete saaha yaltini image uji jaltini hay ɗemɗe gueddiɗi ɗum noon nafata ɗin image uji ko tawne labti so tawi a ƴetti téléphone ngel maɗa itel walla téléphone ngel maɗa je ne sais pas mo film mum laaɓani a addi image télé wawa fawde on image a yiiɗi wadde en direct aɗa habra bandiraɓe ɓuuri moƴƴude ko image taw ko image labɗo labtuɗo a yiiɗi wadde en live ɓuuri moƴƴude ko jogoɗa téléphone ma moƴƴo taw ko téléphone labɗo labtuɗo wal gueɗe kewɗe emin jiiɗi dusde on jayande nde waɗa taaɓal haɗa tan natta tan e audio wattu yadde hande taw ko image uji labɗi labtuɗi no comme télé ni kono ɗum ɗon moƴƴi ko ganduɗa jayande nde jogo ganduɗa matti kaɓɓirɗe mo timmuɗe téléphone ngaji ɗi labɗi labtuɗi saabu hande kala ko ordinateur waɗa téléphone ne waɗa min jogo ko wiyete dictaphone uji tawa hay sa haaldi dande less aɗa dande ma ne yalta ha laaɓa taw wona ma gulla hande mamin gulla mo jiiɗi amen pop hande dande mum fi ɓorɗi no min gullirta ni somin gullani on nanta somin gullani on nanta mbaɗa journal fodde 45 minutes fodde 50 minutes aɗa wulla aɗa ooyo ha gandanɗa hoorema dande ma waɗa ɓorɗi ha tiinde ma fof waɗa ganduɗa ɓorɗi musidɓe tedduɓe ko ngakkede matériel sa joguima dictaphone aɗa wawi haalde ñumboɗa dande ma yalta no jiiɗiɗa ɓeyda volume ma no jiiɗiɗa taw koye dictaphone à partir de matériel o ɗum noon jayande moon ne sohliɗen kaɓirɗe pop jayande hande fodde duuɓi 12 foti jogade hande ko siège mum mawɗo walla jayande tokosi hande nana jogui siège uji mumen nana jogui matériel mumen ha timmina jogui kaɓirɗe mumen saabu ɓenne gandi no keɓirta ko arde foof jogui ko groupe saɗa naata hen a yoɓat saɗa naata hen a yoɓat waɗi ko nattirɗe a yoɓat so lewru maayi kala lewru maayido a yoɓat so lewru maayi a joɗima haalo 5 pied ma garani ɓe ittete so wona pied ma garti tawde aɗa joƴƴi noon nattirɗe maɗa kono a ittete no école privé ni so wona jobɗa nattata lande école privé ɗo 5 en haalo 10 to ɓe yoɓani tan yaltinti tawa de aɗa yoɓi mois avance saabu sa naati tawi école uddata mois de juin mbiyeɗa ko ya jooɓ inscription jooɓa mois de juin kono janvier walla février walla mars lewru waɗon foof so joɗima haala 5 ɓe yoɓa ɓe riwete yo yaltu yo yaddu ya jugdi mum pourtant caution an toon jayndeli kewɗi donc ɗon mbaɗata kala mo fiyani so lewru ma numéro mum sortete waɗe banggue sa yooɓi artirɗa jayande moon alhamdulillah jayande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa wiyani on yon mbaɗ pied wiyani yon mbaɗ nattirɗe kono tinnoɗen so tawi jayande waɗi erago faade bandiraɓe holko sohli jayande nde waɗi nate mum waɗi pop hollirde on wonde anniversaire mum duuɓi 12 ko jayande ñagade ballal no foti hande eɗen jogui fodde groupe aji jeeɗiɗi ƴoguirɗe jayandeli aissata waxtu bi sa zen alhamdulillah accon haqqe fodde groupe aji jeeɗiɗi ƴoguirɗe jayandeli groupe foof ne waɗi ujunnaje 5 ha ujunnaje 6 neɗɗo en kalani groupe aji communautaire uji goɗɗi en kalani privé ji goɗɗi neldateɓe kabaruji e jayande nde groupe o e hoore mum weltare ɓe fulɓe andudine maɗa jayande wiide gandanɗa hoore maɗa ene waɗi erago manditare muɗum tuggi ko manditare nde waɗa jamma ñalawma ne haale ko rendina hen adduɓe hen balle adduɓeɓe en jarama yo Allah yob yo Allah lomtin kono noon ko adda ko way kono gandanɗa hoore maɗa sodde womre lamɗam beddoɗa e nder maayo walla sooda kilo sukar mbiyaɗa wadde e nder maayo gueji saabu dendagal ko rendina leydi Sénégal ko fate ballal jayande nde dendagal ko rendina toon ɓuurani ujunnaje 15 CFA to leydi Mauritanie ga dendagal ko rendina ga ɓuurani gandanɗa hoore maɗa ujunnaje 21 yettaki ujunnaje 21 ko miskinoɓe goram mbiyata ne dilla mbaɗa hen waɗi hen ujunere mbaɗi hen ujunnaje 2 ko bandiraɗo goto ga Mauritanie yalti bar diagal waɗi hen ujunnaje 10 keddiɗo foof ko ujunnaje 2
ko ujunere ko temedde joyi koram taw joomumen jiɗi wadde mais ngala walla jogiiɓe ne mbawi wadde so wiyama joni ko lamba wonno walla so wiyama ganduɗa ko bambaɗo walla so windama lettuji mbaɗena mbaydo leydi kono ɓayde ko jayne nde ala moni foof wiyata tan ko jokke golle ete so jayne kabaru leeli arde kabaruji leeli arde heddo ko ojoji kabaruji min jeyani kabaruji so buuɗal yurmede arani min jeewama min jeyani buuɗal yurmede bandiraɓe mballodiren jayde moon so erima on ne sohli matériel balle jayde moon no dañino matériel hande min potani ni hay goto amen fotani erade yon balluɓe baggue matériel eɗen jogui joom galluji hay sinno joom galluji ɓe mbattani hakke walla ketta ko jeyande ene gandi wol bandiraɓe hettoɓe jeyande leñol foof firete ko banggue communication kala leñol ngol ala communication ngol ala habride ngol ala ayawa habride ngol habrataki ngol heɗota kabaruji ko leñol dattegol saabu hande hunde fof koye kabaru so wiyama rafi ari haalte koye kabaruji yo yimɓe ndento so wiyama couvre-feu ari haalte koye radio ji haalte koye téléji so wiyama président ne ara haalte so wiyama kudata waɗama koye fof hande koye radio ji koye téléji haalte eɗen goya jamma ñalawma leyɗele men ken ɗawaɓe walla leyɗele ko jolfuɓe tan kalata walla leyɗele ko sohlɓe tan kalata téléji walla leyɗele ko babarankoɓe tan kalata son dañi haaloɓe on naftoɓe on e ɗemgal mon jaydiyankoɓe e ɗemgal mon lannan tan musidɓe tedduɓe balle ɗumen no guurdi hoto balle ɗumen balle jayde no wuurdi waɗoɓe jaydiyankoɓe ko wuurɓe tan wona onon gurnata ɗumen wona enen gurnata ɗumen ala ɓen ko wuurɓe tan kono jayde nde noon balle jayde no wuurdi jayde ko enen gurnata ɗumen saabu kala jaydiyanke pulaar so fitima ganda lebbi ɗiɗi lebbi tati haydara yiyani walla ronki yaade woppata yaha ƴeew haaju muɗum ƴeewa goɗɗum ƴeewa no wuurdi Allah ne seedi hande amen mo jiiɗa amen pop minen jaydiyankoɓe meɗen ene gonde becce no min gullirta mo jiiɗa amen pop hande nana lone ete lone ko 6 mois fof ma change min lone mbanmi ɗo 45 000 capannayyi e joyi ujunere lone ɗe sotte mbatta ko par commande mbaɗa consultation 10 000 ete kala 6 mois ma mbaɗa ƴewtoɗa hoore maɗa ko adi ko bannata jeyani mi meeɗa wadde lone hande somi waɗani lone mbimi so neɗɗo noddi kam téléphone soni somi waɗani lone mi andata noddude ɗum so wona mi heɗoddani mum guite boni écran ji ɗi ande ko lone jogui min ko lone somi waɗa Allah fof Abdoulaye Sall la même chose ɗum noon tinɗen musidɓam tedduɓe so tawi hunde welima hunde jo worko jaranma so hunde jarnima noon tinno walla hunde nde no wuurdi ballen jeyani mon no wuurdi so ɗum ala koye kalni on de mbewa de so tampina watta ngadde mbewa so tampina watta ngadde jiiɗa ñagade hay goto min jiiɗa noddude hay goto balle min walla min koto tinnude so min noddi jeyande mon sohli ballal balle jeyande so ɗum ala janggo e jaam so wonti ko kaalisal komin keɓanno emin ñaama emin ñammina galleji amen ko ɗum min coodata forfait ji ko ɗum min coodata wifi ji ko ɗum min coodata appareil téléphone aji mbiya ya ƴettu téléphone 200 000 walla 300 000 kadi ya rendin ha cooda hen téléphone eko ñamminanɗa galle maɗa pour nafde leñol walla pour haɓude yimɓe musidɓe tedduɓe ne weeli nafde leñol ne weeli darna leñol no weeli kono kadi tinnude neɗɗo darniɗo leñol yo walle no dardi ballen yimɓe men no dardi kala neɗɗo darniɗo leñol ngol balle ɗum no dardi darnade leñol noon hay joguiɗo jambere ene soppa kooce leɗɗe ɗe moƴƴani ballenmo so jambere makko metti o wellane jambere codanenmo jambere hoto paren ha jambere makko nde heela ala codanenmo jambere réserve taw so jambere makko nde ñande heeli foof omo jogui jambere wonde nde o hutori noon tinne mbatten hakkillaji jeyande moon jeyande weltare wiɓe fulɓe andini maɗa ko jeyande nafoore on ko jeyande duusode on ko jeyande yewtode on ko oɗon jeeyi hay goto hen ɗenɗani sikki ala musidɓe tedduɓe kala gueɗe altine eɗen keewi addude buudal yurmede ko fate hirjino ko fate gandal nde wonno so tawi waɗi lampa jeyento ko aduna foof ko gandal so tawi ne waɗi puccu nde ɗo aduna foof ko gandal woni foof gandal noon ko ɓuuri hewde wal gandal ko Allah ne loowa neɗɗo gandal kono gandal tigi ngal ko gandal janggatengal taw kadi ko gandal memotongal gandal wona e sirru tan gandal yo won gandal memotongal hoto yimɓe ka tan e janggude to banggue bindi woni théorie ala mbaɗen pratique jangde gandal taw no wonde pratique
ɗum ɗo so waɗama heɓ courant ɗum ɗo so waɗama heɓ ndiyam yaltu horkade ɗon tan ala mbaɗen pratique o sa wiyama ɗum ɗo so waɗama ne adda courant wat ɗum ha yiɓe jiiya ndeysan mbaɗa yiyaɓa documentaire goto koye nder Afrique austral to mbaɗa sikki cuulel gotel ko élève waɗan ko miskin Allah o riwani école banggue jinnaɓe makko mbasde yobde saabu jinnaɓe ko ndemannoɓe sécheresse ari woni yooro ari ɓe natti hebde haydara ɓe natti remde ɓinguel ɓe towade yobde mataw noon to banggue physique mo jangganno ko fate courant ko fate électricité no heɓirte ndeysan ko jannguno seeɗa banggue gandal to banggue physique no courant heɓirte o ƴetti o ƴina ƴeewde korwe on waɗa gadino mo ƴeewa gadino mo radio ji gonɗi en omo testa ha gandanɗa ma ƴeewde holno courant foti heɓirede woni gandanɗa hoore ko mbiyeten éolien eɗen gandi énergie éolienne holko beɗi jiyata ne weeɗo men beɗi ni no ventilo manggal ni ne weeɗo taw to weeɗima gandanɗa hoore maɗa ene adda énergie no comme solaire ni éolienne no woodi o waɗi wittoji makko haw noddi bammakko o wi bammakko omo yiiɗi wele bammakko no jogui wele o wi mo yiiɗi wele o mo yiiɗi zanti o so heeɓi zanti o ma wat so waɗi ma tourne ma o jogui no waɗata ɓe keeɓa gandanɗa maɗa courant taw ɓe mbawa wadde forage wawa pompande ɓe ndiyam babiraɗo wimata ko kangal ndeysan ɓe diddimo omo yaaha e jindiɗe omo yaaha pop omo ƴeewa matériel haw rendini matériel o ƴeewi leɗɗe poto ala o ƴeewi leɗɗe o jokkodiri leɗɗe o haɓodiri leɗɗe ɗe o waɗi éolien on suuti ɗum ha toowi o waɗino annam forage ni jinnaɓe bammakko calinoɗo hokkudemo vélo o e woɗɓe ne gone leydi ne waalo kurum e waalo gandanɗa o maɗa yoora kos ene aggito leydi ne ƴeewa ɓe tinani tan ha gandanɗa o mata ɓe jii ndiyam ne fuccito e ko waɗi ko yaltini ndiyam to banggue énergie o waɗi pompe makko pompe énergie éolienne woni hendu nde tourna ha wawi wadde gandanɗa mo yaltinde ndiyam kamɓe fof ɓe gulli ɓe mbaɗi rose guesa ɓe doosi guesa mabɓe ayi ɗum ɗo ko pratique wiyete ko wadde gandanɗama wadde théorie e wadde pratique jangga ɗum so waɗama ma heeɓ ɗum kollira yimɓe gandanɗa paasa ummoɗa e bindi paaya gandanɗa ma acte ɗum woni ko nafata kono enen hannde e jangguinde tan mo jiiɗa fof ko ingénieur mo jiiɗa fof ko docteur mo jiiɗa fof hoore wi pep gandal kono ala fof ko gandal bindi haydara hen ala gandanɗa hoore ko wawi ɗum indi ɗum noon il faut ko ummiɗen on domaine ƴeewe leyɗele men hannde leydi jiiɗa fof en jogui pétrole eɗen jogui des ingénieur kono hay goto mi wawa yaltinde pétrole ma leyɗele goɗɗe nodduye leyɗele jiiɗen fof ne jogui or ne jogui kanŋe ne jogui pop kono hay goto mi wawa yaltinde ma leyɗele goɗɗe nodduye sen mbiyama en jaltin bonnaten ko taaride ƴeewe ko watte nder diwanuji meɗen ƴeewɓe kanŋe tawa ko gandanɗa mata ko ƴewgol artisanal walla ƴewgol gandanɗa hoore maɗa tan clandestin bonnata maaje ɓe mbaɗa hen produit ji ɓe mina ɓe bonna taaride meɗen so tawi noon ko joguiɓe ganda ɓe jogui machine aji mumen jogui ko détecteur ɗumen ɓe détecta gandanɗa to kanŋe o woni ɓe jaltina ɓe kutoro noon tinɗen ƴeewen jogade gandal taw gandal nafowal jangguinen sukaɓe men gande hande ko aduna gandal ko aduna wittoji ko aduna technologie ko aduna ordinateur uji ko aduna gandanɗa wano hunde pop hande ko wittoji waɗi ɗum noon tinnoɗen toppiten sukaɓe men jangguinen sukaɓe men taw ko jangde moƴƴere ɗabɓen gandal kalis ne weeli kono ƴeewe gandal mawɗo goto o wi ko joguiɗa kalis ko foof sa janggani ma janggoɗo ñaam kalis ma enen noon alhamdulillah eɗen jogui milliardaire uji kewɗi walla ni mbaɗa wiide leñol men ngol ɓurɓe hewde kalis ɓe koɓe janggani koɓe janggani kono noon quelque soit mbimi sa janggani janggoɗo ñamata kalis maɗa sabu holto kalis heɓata nattata je koyngal tuuba holto kalis heɓata hande wattake wakande mbaɗa galle holto kalis heɓata il faut ko mbaɗa uddita compte bancaire il faut ganduɗa numéro ma compte il faut jogoɗa comptabilité maɗa faut jogoɗa machine aji maɗa hande sa ƴeewi hay bitikaji walla hay pharmacie naji hande a ƴettat gandanɗa homa sa ƴetti naati bitikaji so pot tamate ƴettuɗa walla potel sardine ƴettuɗa ɓe gara ɓe kuccina ɗum e machine ordinateur machine waɗa qiik haalama prix stock mo joguinoɗa mo connoɗa tawi connoɗa ko 10 carton
10 carton fof aɗa andi ko woni hen boɗguel goto iwi haalanma machine o haalama prix haalanma kadi holno foti yalti e stock joguiɗa haalama holko heddi ƴeewe hannde walla pharmacie ɗaji gara tan kaala médicament o tappa ordinateur o wima gasi walla wima ne woodi wona mo yahamo lemu ene woodi walla ala fof hannde musidɓe tedduɓe ko nouvelle technologie en kalani jettaki noon taw kadi IA o oɗo ko wiyete intelligence artificielle ko yimɓe cikata ko bolle puyɗe ko simɓe cikata waɗa tan ko pour montage ala ene waɗi nafoore wayno leydi ene waɗi nafoore ɗe wayno leydi ene facilite neɗɗo hannde somi haalnima ko fate intelligence artificielle hannde sa windama sa heeɓi lettere ɓataki lettere arabe an a yiyata arabe walla to natta intelligence artificielle mbaɗa traduction o haalama o firtanma joni joni ɗemgal jiiɗa an anduma won ɗemgal tawi ko français binda tawi ko anglais binda taw ɗemgal kala ɗemgal mbaɗanagal reconnaître hannde puudar alhamdulillah nana dari lang pour yeftine e nder tawa mbimi ɓattaki joni joni an arabe ananta arabe wala wa janngude arabe application naata hen mbiya yo firtane iya mbiya yo firtane ɗum français wattama français walla yo firtane pulaar firtanma so tawi pulaar o ɗemgal ngal waɗa rekkoni e nder ngana Google fof hannde ko yettere Allah ɗum noon tinɗen to banggue toppitade jangde jannguɓe jangde seeɗa ko posone gandal seeɗa ko posone pulaar ne heewide gandal ko walla jangde ko famde suura heewa lammina alhamdulillah wol jogiiɓe gandal seeɗa no cuuri e gande mumen hannde a wawa waɗede ministre taw hannde ala diplôme aji moƴƴi a wawa waɗede hannde directeur général taw ala diplôme aji moƴƴi a wawa hannde waɗede gandanɗa umaɗo gueɗe kewɗe hannde taw ala diplôme aji moƴƴi diplôme aji moƴƴi no heɓide koye jangde neɗɗo wallita janggude ɗum noon tinɗen surtout ɓesguji meɗen tiiɗi gonga ne tiiɗi jangden tiiɗi kono neɗɗo wawa jogade investissement ha ɓuura wadde investissement e ɓesgu muɗum e sukaɓe mum banggue jangde en jogui yimɓe ene jarani ɗumen itta 5 millions 6 millions cooda visa yoɓe yeeya Amérique kono noon jarnanima gandanɗa hoore maɗa yoɓandemo école ceerɗo walla jarnanima yoɓandemo gandanɗa hoore maɗa bourse makko o janggoya caggal leydi nde wonno enen jiɗɗi toon kalis rapide neɗɗo ɗanorto mbaɗa kalis ma yalla jeeya galle ma walla jeeya nayyi maɗa mbiya ɗum yo ya Amérique walla ya Canada ene wawi hebde ene wawi wasde hebde ene wawi yaade refoulé on le souhaite pas ene wawi yaade toon wonta neɗɗo goɗɗo kono noon enen ɗum ɓurɗen hoolade to banggue ɗanngal ɓurɗen hoolade to banggue jangde mbiyata ko ɓiya so janggoyi ene wawi wonta goɗɗum ene wawi wasa dañoya liggey ene wawi wasa dañde liggey ene wawi wontude goɗɗum ene wawi perdude mbiyen kadi ne leeli jiɗɗen koko yawi ɗum woni caɗele men kono tinnuɗen mbaɗen investissement e sukaɓe men to banggue jangde surtout aɗa jogui sukaɓe maɗa woni hen mo mantiɗa o wona debbo no wona gorko mi andi hakkille no ferti andi o yiɓi mo yiiɗi jangde wallumo no balliremɓe noɓe janggiri balliremɓe noɓe janggiri ɓe jalta docteur eɓe mawɓe e fannuji fof aussi to banggue doctorat gal to banggue ingénieur gal surtout to banggue ingénieur gal to banggue élevage alhamdulillah enen ko ɗum ɓurɗo yaaru ken joom leyɗele ken joom leyɗele waalo ken joom leyɗele jeeri jogoɗen des ingénieurs ken aynaɓe ken joom jawdi jogoɗen gandanɗa homade docteur en vétérinaire wawɓe ƴewde holno jawdi watte ha jenctude jawdi saabu en jii hannde walla ƴettoɓe jawdi nayyi tubakoɓe mbadda mixte e nayyi meɗen ɗi keeɓa ras moƴƴo en jii hannde ko wayno neggol guertoɓe balɗe 45 keeɓa guertogal manggal nden guertogal ala jogo lebbi 3 lebbi 4 taw ñamminani hannde guertogal ala fof newo guertogal hannde ko ɓuuri lewru e gueɗe mbaɗe noon e gueɗe mbawɗe noon ɗum noon ɓaade ko banggue jangen tinno jangginen sukaɓe men e ɗin fannuji tigui tigui yo sukaɓe men kadi naati koniyankagal yon jogoɗen sukaɓe des militaire neɗɗo janggi ha bagmo yo yalto officier holko ɓuuri wiyede hannde ko kaari woni chef d' état major général des armées koninkoɓe leydi fof hayso tan wiyama koninkoɓe leydi fof haalama hayso wona mbimi famille maɗa so haalama nomaɗa ɗum o ɓadde tan koye leñol maɗa koye ɗemgal ma koye leñol ma a weltoto to wiyama tan kaari ko chef d' état major koninkoɓe leydi fof ko kaari ardi ɗum ko pullo welata fulɓe fof so wiyama ko jolfo welata jolfo fof so wiyama babrangue welata babrankoɓe fof ala ko haali so haalama haala liƴƴi walla goɗɗum to wiyama kaari kañum woni ministre de la défense walla kaari kala ko fate ñawoje leydi kañum jogui musidɓe tedduɓe ala ko ɓuuri ɗum welde ɗum noon hebde ɗum hannde gonga e nder Afrique ala ko wonta kono hannde ko ɓuuri hen hewde kala ko ɓuuri hewde kadi ko cikkaten jomumen ko poste uji tan koko mbaɗa ko puusa ala ta ƴima taw jomumen jogui diplôme aji kala hen mo jiiɗa gandanɗa hoore maɗa poste uji mum oɗo général Sadio Camara
chef d'état major walla ministre de la défense leydi Mali baraɗo e janguɓe no ɗogu min Allah ne seedi mi andanomo jogui ɗiɗo diplomatie wona ko mayi ko kamɓe tan mata ko kudita ari ko kamɓe laabi o wonnama ɗiɗo poste kono ala ɗiɗo kay wadde ɗiɗo formation ngaji to Amérique to France to ɗe Russie e ɗum ɗo fof ha ɗiɗo diplomatie ɗo jogui mi andano so Allah so wona ko yaltadeno ko hewɓe kadi mbaɗa yiyana gandan donc nomination ngaji battiɗi koto natan jomumen ko bandumen walla ko kuroji walla ko leƴol men ɗum nani hen kono kadi ma wonda gandanɗa hoore maɗa e gandal jangguinen sukaɓe men gon koninkoɓe wal gueɗe kewɗe koninkoɓe ne mbaɗa e ɓesguji wallahi ko wasde en jeeyede hen addani ɗum jeeyata ko gotel ɗiɗon jeeya gandanɗa hoorema bataillon ne wurno ene yaaha tawa gandanɗa hoore maɗa hay goto e leñol ala hen walla so woodi goto walla ɗiɗo wawa wiide eyi wawa wiide ala so tawi en goni hakkude 50-50 walla enen ɓuuri hewde wal gueɗe en mbatta e ɓesguji men walla en mbatta e leñol meɗen walla wattake e leñol men kono enen ala ko kalis tan ko gaynaka tan ko ɗanngal tan ko gaynaka tan jiima jawdi maɗa coggal maɗa aɗa jogui fodde temedere temedde ɗiɗi naggue a ñamani hen a weltaki hen a yarani hen a holtani hen koɗɗa koye ladde so nguleyki ari koye leɗɗe cakkorɗa so tooɓo ari leppa so dabbude ari donka dañde maya jangol rafeɗa to woɗɗi dispensaire to woɗɗi hôpital uji sukaɓe maɗa jogui sukaɓe maɗa ngala école to janggi aɗa wondi hen aɗa wadda hen ummo jotto saaha jeeya naggue walla jeeya jawdi walla gaari mbaɗa koyngal kalis e koyngal tubaɗ ñamira seeɗa seeɗa aɗa ñama ko metti ha ñalawma goto huuɗaɗo Allah ara walla huuɗaɓe Allah ngara kono jawdi ma jaaha itte hen hay soko ko beelalnama jeeya daña hen kalis ha waɗi leydi maha kuuɓeje joɗɗe walla cooda galleji joɗɗi walla mbaɗa gandanɗa hoore maɗa kuppane sukaɓe men biyeji jaaha janggoya caggal leydi noon jurtiniɗen gurɗumeje meɗen jangguinen sukaɓe men jangde moƴƴere jangguinen sukaɓe men jangde moƴƴere mo gandanɗa hoore ma holno yimɓe liggori leyɗele men walo joguiɗen holno mbaɗirɗen ɗe en valeur tawa waɗama gadduyno woɗɓe jawdi men joguiɗen ndi holno mbattinde hande yiinci hande développe o tawa wona eɗen gona e ladde jamma e ñalawma ƴeewe tan hande hay soko Sénégal walla hay nder Nouakchott ƴeewe walla Dakar jiiya neɗɗo ne jogui dow étage mum o waɗa toon hudum o waɗa toon baali makko ɗi walla baali makko tati e nder lebbi ɗiɗi lebbi teɗɗe e nder hitande walla duuɓi ɗiɗi mbiɗen gandanɗa hoore maɗa o wonta aga o jogo ne hen jawɗi mawɗi o daña hen jawɗi mawɗi julde ara o yaltina jawdi makko hotiri o nawa o yiiya jawdi 600 000 700 000 an ummo aɗa jawdi aɗa wonde jawdi maɗa jamma ñalawma ladde mbaɗa coggal ma gadda duwañ en ga wuyɓe en ga aɗa waala daral aɗa waala waddede paale saaha mbaɗɗa agressé saaha bandeji mbiyen jana e maɗa aɗa yiiri jawgel 75 000 en 30 000 en carré jeeya coggal ma fof ha laaɓata kanko jawdi wotiri o yeeyi jawdi makko wotiri ndi o yeeyi ndi ɓuuri dañde jawdi ɓuuri dañde bénéfice walla o ɓuuri dañde kalis e par rapport coggal ma ngal taw kanko dawo o jogui atelier makko walla jogui bureau makko o dawat ha o gayna o ara ittana ɗi has o sekata ɗi carton ngaji o waɗa ɗi rakkal sukaɓe makko ne janggoya kanko mo liggo taw an ko ladde gonɗa sa fini subaka tan waɗa birguel ma ndiyam bakkuɗa sawru maɗa paaya ladde ñalla e ladde ñalla caggal jawdi maɗa guila subaka ha hiira du 1er janvier au 31 décembre ha saaha oɗo saaha joni julde fandima cogga it colta hen e fodde nogas walla e temedere mbiya yen on jeeyoya sa ari frontiére tampinɗa sa yeehi toon saaha donka yeeyde heddo kadi ma bantira walla ma gartira daral to ko ma ñaama ma ñammina ma cooda ma jara ma mbaɗa foof soɓe tedduɓe fof jurni gurɗumeje meɗen joni hade gurɗumeje noon ko jangguinen sukaɓe men alhamdulillah joguimi jawdi ha heewi aɗa jogui ɓesgu maɗa tinno ƴeew hen gotel walla hen ɗiɗon guel ganduɗa ne ferti jangguina ɗum jangde moƴƴere orienta ɗum balla ɗum no jangguir jangde moƴƴere no jangguiri jangde moƴƴere wontoya janggo en ingénieur wontoya janggo en docteur wontoya jangganɗama en intellectuel ko ɗum wawata ɗo naftude hen ko ɗum wawata gandanɗa ɓamtude leñol meɗen mbasen tan heddade to gonɗen hanki hecci min to nanguirɗen hanki hecci aduna ɓenni aduna yeehi aduna ko jahode kala ɗon biiɗo yadata e aduna ne ɓarfino aduna yaaha woppuma kala biiɗo yadata e aduna an ko ɓarfinoɗa hanki hecci ɗo tan gonɗa changera aduna yaaha woppuma kadi en jii jirgui men jii conséquence uji mumen
non tinɗen musibam tedduɓe jangguinen sukaɓe meɗen jangde moƴƴere ɗoften sukaɓe men sen ji koni yanko ko douane ne waɗa sukaɓe men yo mbat douane sen mbi gendarmerie ne waɗa sukaɓe men yo mbat gendarmerie sen ji police ne waɗa recrutement hen sukaɓe men sen ji école aji no wiyete miltroji ne mbaɗa nanenɓe hen guila to banggue soldat ji ha to banggue officier ji e to banggue sous officier ji pop yoɓe naati hen eɗen kewi alhamdulillah en pamɗani nokkuji fof yen taw hen nokkuji fof yende hoto taweɗen banggue goto tan mi teskima Mauritanie e Sénégal kala jiiɗa ko ɓuuri hewde e officier ji mawɗi e leƴol ngol ƴettata ko eaux et forêt ko eaux et forêt tan kewɗen wonde an lieutenant en an colonel nan tan kole walla lieutenant eaux et forêt kono arme walla gendarmerie ene waɗi kono hewani ɗum noon il faut ko oƴƴoɗen e koruji ɗi pop jisuɗen hen eɗen jogui sukaɓe nanɗo henene yornaji pantaloji ganduɗa jomum janggi ha tampi ronki yo jangdinade hoore mum walla ronki a ronki ɓiye yo janggo waɗi ɗum armé wasa wonde délinquant mbaɗa ɗum e armé yo won militaire walla yo won garde walla yo waɗ police ma nafoy ɗum janggo e jaam ma wonko nafoy ɗum nafa leñol ngol aussi saabu sa waɗama police janggo e jaam hayso ko poste contrôle ma bande are maɗa balla ɗum hayso banggue poste contrôle ma waɗ nokku to kayitaji pewante bande ara tawa ɗum ɗon balla ɗum no fewi ala foof ko ɓuuri welde e aduna gara e gollal ngal tawa hen bande Allah ne siidi hayso bande o nafata sa ari tan gollal ngal tawi hen bande aɗa welto hayso deeɓima o nafata tawa hay signature o wawa waɗandema plan toon wawi signinde kanko o wi o wawa kono ɓaade tan tawi ɗon ɗa weltoto ɗum noon tinɗen to banggue sukkuɗen jangde sukaɓe men gandal mbiɗen ko famda jangde ko famda suura heewa lammina jangguinen sukaɓe men jangguinen sukaɓe men toppiɗen jangde fannuji foof noon Qouranul Karim arabe yo français yo anglais yo sukaɓe men yo janggu ƴeewe hande sukaɓe janggoɓe Qouranul Karim ƴeewe ɗiɗo kawgalel batteɗi saha waɗe nder leydi Sénégal waɗe nder Nouakchott Mauritanie saha waɗi e caggal waɗa international jomum yaaha nder balɗe 5 balɗe 6 adda fadde 20 million ngaji nogas heɓa jeenare million ngaji nogas sukaɓe tokosɓe yaaroɓe duuɓi sappo duuɓi sappo nayyi sappo so foori keɓa million ngaji nogas keɓa million ngaji capannayyi jeenari saabu moƴƴinde jangde jangguinowo mo ceerno jangguinowo mo heeɓa jeenari saabu moƴƴinde jangde nde jinnaɓe makko keeɓa hen beeji makko heeɓoy Qouranul Karim hande pop ganduɗa ko andi den hande ko neɗɗo janggi kala ko neɗɗo felliti janggude babam ko heewi wiide ko neɗɗo hayso ko bandi ponɗa wadde won bandi mo yo wonde sewde bandi kala ko mbatta yo tinno yo won hoto heeren caggal kala ko jiɗɗa wonde himmiran ɗum won ɗum tigui tigui jogon ɗum tigui tigui himme noon tinɗen jangguinen sukaɓe men tinɗen jangguinen sukaɓe men hay mawɓe de mbiɓe ɓe janggano hande cours ji alphabétisation ne woodi kono yeru Youssou Ndour ɓooyani ko janggi nana hande haala anglais ne haala français ne winda anglais ne winda français nana hande jogui société mum nana jogui hande téléji mum e pop ɓooyani ko watti ɓooyani ko janggi ɗum noon ko yidde wiide en jangde yawta jangde yawta tinɗen toppiɗen jangde sukaɓe men toppiɗen sukaɓe men janggiri toppiɗen sukaɓe men janggiri toppiɗen kadi e labde ɓerɗe toppiɗen e moƴƴinde gonka men gila fonctionnaire uji men gila yimɓe men laamu gila e gandanɗa hoore maɗa neɗɗo wawi dillude pop yo tinno e bandum en tinno e koreji mumen moƴƴere nafat tan ƴeewe Farba Ngom député Farba Ngom ƴeewe député Farba Ngom neɗɗagal makko fuutankagal makko e moƴƴere makko en jii o laatima nde woni kaso nde o laatima prisonnier ɓurɗo wonde populaire baɗɗo record yimɓe wawde arde salminde ɗum nder kaso halifaɓe diine holno foti ummi gandanɗa homade cuuɗi men goppi galleji men jeehi ha Dakar jeehi ha kaso salminidemo kanko député Farba Ngom yimɓe dawrugol holno foti gandanɗa hoore maɗa ummi galleji men e kala saaha jaaha saaha ni gandanɗa maɗa ha prison waɗa débordé golle ƴeewe Farba Ngom ko woppita ko ƴeewe gandanɗa maɗa o holmo arani salmindemo galle makko donademo ko woppita ko ƴeewe oɗo caravane mo waɗi tugganma Dakar tugganma tan Touba ha o yetti gandanɗa hoore maɗa virtiraniru o ari Wourossogui jaɓɓugal baɗogal ɗon
o ari dunga wuro alfatou ceerno ma lamin liggalle mum ɗo haw yetti gandam Agnam to boto makko dasa ɗo ƴeewe oɗo mobilisation wona yimɓe ne jooɓa wona wol ummiɓe gandanɗa homaɗa gure gure wol ummiɓe région ngaji ene gaari tawtorede caravane tawtora jaɓɓugal ngal guiɗi yo image uji e ballal ganduɗa jandiyankoɓe men e ballal influenceur uji men ko wayno Didier Doué ene woɗɓe galtini image uji ne kolla yimɓe e kala saaha to jaɓɓugal yarata ko téléji men kollata hen ko radio ji kollata en hande gandanɗa homaɗa kala ko kewi yimɓe pawa hen guite mumen non foof so Farba dañi ɗum ko kanko liggini hoore makko ko kanko liggini hoore andinde en tan gandanɗa homaɗa neɗɗo so tawi woni e hunde yo wallu bandum en to mbawɗa wonde fof hayso ko palanton sa woni palanton a waɗama damal ya heeɗo yimɓe nadde so bande ari saɗa wawi wallude ɗum no natirde naat sa wawa kalna ɗum haala belka aɗa woni biroyel bande are maɗa aɗa wawi wallude ɗum gandanɗa hoore maɗa no haaju mum humtori wallude ɗum sa wawa kalna ɗum haala belka haymo wona bande ni saabu neɗɗo fof ina fof ken bandiraɓe ma wood garɗo e maɗa joni randa ɗum service el tokosel arane welti kalna ɗum haala belka janggo e jaam jomum welto potton janggo e jaam haala ko mbaɗanɗa ɗum walla haala no jinnaɓe ma walla koruji ma ko mbaɗanɗa waɗa ko wadde maɗa welto hen ayi gandal ne wawi dañama hen cihlagal dañama hen golɗo foof ne wawi heɓede hen ɗum noon moƴƴere nafata moƴƴude nafat tan tinne hono cettinen gurnameji men ko Codé Sall wi ko siti facilite la chose kala ko mbemɗoɗa webna kala ko men no haalde ɗum sa ti ko tinɗa fof tiiɗa yarude sese hatta yettade rewete Codé Sall ɗum noon musibam te ɗum tinɗen to banggue moƴƴinde gurnameje meɗen buuɗa yumede so feeri feeñi feeña e windere feeña e ɓatake bindaɗo ɓatake hirjino ko fate gandal ko fate jangde ko fate moƴƴere e sowtol musidɗo moon seri moon Haali Abou Ba yo jaam Allah ñalane